Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe jam. Bottaji ɗe gottama, atuji ɗi jarama, tufumeje ɗe jarama. Hakkillaji yimɓe fof ketti e dingiral weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa e toɓɓere men, jolgo miijoji walla mbiyen toɓɓere nganuma. Toɓɓere nganuma men hande ko ni siforto, ene wawi nde arin ɗo hanki jamma, yoga e bandiraɓe ngalano ɗo, kono ko toɓɓere kadi fonde artude. Beele dendagal bandiraɓe mon fo adda hen yiyande mum musidɓam tedduɓe. Ko gorko goto jontanoɗo e saaha mum. O resi debbo makko jeewo, ɓooyani, o fawi hen debbo lembel, ha ɓooyi kadi o yeehi ha tataɓel. On paami tigi ko gorko joom rewɓe tato. Omo wonde rewɓe ɓe, rewɓe ɓe moni fof ene sikka ko kañum ɓuri ɗum yidde mo. Omo sikka moni hen fof sikka kañum ɓuri yidde mo. Rewɓe ɓe ne kala mo teldi sikka ko kañum o ɓuri yidde. Musidɓe tedduɓe, on paami tigi ko gorko mbawɗo galle mum. Waɗi saatu goto eɓe dawno, eɓe gonno e nder ladde, eɓe garta. Ɓe jeehi e lawol ha ɓooyi tan gorko o saami yani e leydi. Musidɓe tedduɓe, forti. Nden gorko o fortima, ɓe jiime mum, waɗata, waɗata, ndeke gorko ko hawri rajal, saadi ko gasi gorko ma yi, musidɓe tedduɓe. Ɓe jiimi hen kamɓe tata fof ɓe laaɓa oɗo gorko ko mayɗo. Ɓe gandi e koye mabɓe, ɓe donki fof andude holno ɓe jogori wadde, musidɓe tedduɓe. Debbo tata ɓel ngel lemi ga, lemi ga wi kañum kay ko wawi wonde fof nana yaha wuuro, ɓade kamɓe fof eɓeni ga, ko sukaɓe tan e jawdi keddi wuuro. Kañum yaha galle renoya sukaɓe ɓe, ko adi ko ɓe ƴeewa feere, musidɓe tedduɓe. Heddi ɗon debbo jeewo e debbo lembel o, ɓe dari ɗon ha ɓooyi seeɗa. Debbo lembel o wi kañum kay ne wayi yidde oɗo gorko ni. O gorko ma yahata wuuro ni, dogat tan fay ladde, hay gorko goto wawata yiide ɗum, musidɓe tedduɓe. Debbo jeewo goram nde goɗɗo ɗon gandi ko debbo jeewo ɓuri yurmade e gorko, kañum ɓuri hewde kadi, gilli e gorko. On nde o saami tan, musidɓe tedduɓe, nde mbiyata ko mayɗo ala o mayani, tawa ƴetti hoore makko, fawi ɗum e koyɗe makko. Ene ɓoosa, ene ɓuuco, musidɓe tedduɓe, ƴetti tafiya wone e wifde, wi o kay ne wayi yidde ɗum e horsinde ɗum ni. Hay mbuubo goto juurata e mum, so wona julɓe ngari ubbi ɗum, musidɓe tedduɓe. On paami kamɓe rewɓe tato ɓe, mone mabɓe fof, woodima ko suuɓi yeehi. Ni woni debbo lembel o dogo o nder ladde, ene wulla, ene haaca, o foti toon e gorko goto, ene wawi ni taw ko seyɗade, musidɓe tedduɓe. O noddimo, wone haaldude makko, o wi o ɗaccumo, kanko o haaldata e gorko, caggal nde gorko makko mo yinno sankima, o wonta haalde gorko goɗɗo. O noddimo, o wimo, "Ar gay, mbeɗa andi wol caɗele joguiɗa, min ne wol sirruji joguimi, ko ɗum noddirmami." O wi, "Min de ko joom galle amen nan to, koko saami e lawol ne maayi." On wimo, "Ar jehen, min de mbaɗa jogui lekki, somi waɗe makko lekki ki, ene hasi o wurta, haɗata mo wurde tan ko gueɗel gotel, so wona taw buuɓi koko juure makko, musidɓe tedduɓe." Ɓe jaggodiri, ɓe ngari ha to ɓe tawi to gorko o, musidɓe tedduɓe, leli ene maayi, ɓe jiime mum debbo jeewo o nan ɗon ha joni. Ene jogui tafiya mum, ene wifamo gila o ñolde, ene wifamo, ene wiya hay mbuubo juurata e makko, musidɓe tedduɓe. Gorko o yetti, wi, "Beele mbuubo juure makko?" O wi, "Ala, gila o maayi faade joni, haydara ala ko memimo so wona min." On itti, ene jogui condi seeɗa, waɗi e kine he, farkinimo tan, o isli, o ummi, o jooɗi, o dari. Musidɓe tedduɓe, on paami, o wurti. Jooni a wurti, nguurdam maaɗa noon ne waɗi condition kadi, ko rewɓe tato njogiɗa, rewɓe tato ɓe noon, la budda ngoppa heen rewɓe ɗiɗo, ceera rewɓe ɗiɗo, ko debbo gooto tan ngondata, musidɓe tedduɓe. On paami tigi holko woni hannde jolngo miijooji men, jolngo miijooji men ko naamndal hakkunde ɓeeɗo rewɓe tato, wol heen mo oɗo gorko foti labaade, mbele kay ene heddo e nguurndam mum ko onon ñaawata.